يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha jaga kahunuma bogawile musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yo dengame so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere feeñjayi ɓattake bindaɗo hoore bir gomboy hitande ujunaje nogase joyi ɓattake men fahati koye tarihaji annabaɓe bodumanta annabi en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeere waalo wi kam tan yen ndewɗum bodumanta en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha qur'ana dawngam en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala alhamdulillah on calminama on juurama on jettama on duwanama on ñagama duwaw en jetti allah rahman alhamdulillah allah artiri en e yewtere men buuɗalirmede tarihaji annabaɓe eɗen jaada hen e guiɗo men sehil men musidɗo men ɓi neni men ceerno Khalid Abdoullahi Sy gorko mo soringo on jewni amen min jewni on ceerno Khalid mi yewnima anne kadi a yewni kam jokkere enɗam lewru korka ari ko jokkude enɗam wurtinde ɓerɗe faade Allah subhanahu wa taala wurtinde ɓerɗe faade gurdam yafodirde yarlodirde riwtude tikke ittude majjere e niɓɓere yimɓe kala dutto e Allah subhanahu wa taala gona labɓe ceer alhamdulillah on ceerani e kala saaha namdade tarihaji annabaɓe nde tawno mbayritiɗen ko ni rowane e lewru korka yettude Allah neɗɗo guurɗo ha dañi fartaŋe yiitumo wuuri one hani hamdinade yetta Allah rutta hoore mum faade Allah subhanahu wa taala nde tawno wonnoɓe ɗo ene ketto men ene beltoro men ene ketto haalulaji men ene ketto tarihaji ɗi ne ketto qissaji ɗi ene duusa ɗumen hande ɓe ngala ɗo hoto ɓe goni aɓenata jomiraɗo o Allah ɗo fof ɗo pittali ɗi ɓalli keddo e leydi ɗi pittali jaaha Allah andi ɗo ɗi goni yo Allah waɗɗi e weloye mum ya rabbi ya rahman en calmini jinnaɓe men no feewi kono en calmini dendagal musidɓe men pop en calmini dendagal musidɓe men worɓe e wannira men rewɓe kala alhamdulillah ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi yettima mi yewnima mi duwanimama mi ñaguimama duwaw ceerno Khalid bisimilla maɗa calmidira e bandiraɓe ngan saga garen e yewtere men saabu waɗande yimɓeɓe ne katojini nande dande ma so ɓe jewnima ɓe jewnidirmalima
ɓe jewni jaleɗe ma ɓe jewni tarihaji maɗa. Bisimilla maɗa seydi Sy, assalamu aleykum wa rahmatullah. ngam ɓurɗominɗe tawrete min jil zabura min mata qur'ana dawa ngam ɓurɗo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ceerno Abdoullahi Seydi Sarr, mi salminima giɗam, mi juurimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof e aduna he. Yo Allah suure, yo Allah reene, yo Allah duusire yidde mum ndu duusirnoɓe yinno. Yo Allah moƴƴane aduna e lahara. Mi salminima ka tudi calminali an e galle ma. Mi namniɓe jinnaɓe so ene celli, mi salminiɓe, mi juurimaɓe, mi ñaguimaɓe du'aw, mi ñaguima Allah nde Allah heddata ɓe ɗon ko juuti duuso maɓɓe e mon ɓooya. Seydi Sarr, mi salminima calminali tedduɗi ummiɗi e yam faade e maɗa. Mi ñaguimama yafuya no feewi. En mbayri tawodirde e ngal ɗo dingiral, wona yidde meɗen noon, wona sago men. Eɗen ñaagui dendagal julɓe ɓe fof, hettotoɓe en, eɗen ñaagui ɗumen yafuya. Sibi ɓe ɓayri en nande ene gasa gila korka rawane e ndiɗo mbadi ndi mbaɗaten. Wona yidde men noon, wona sago men, mataw ko alhaali yaari noon tan. A jarama. Kono mi yewninoma noon Seydi Sarr, mi yewninoma no feewi no feewi no feewi. Anne kadi ko noon. Kono kadi en jewni bandiraɓe ɓe fof, ko noonne kadi kamɓe fof ɓe jewni en, sibi ɓe dartaki e namdade en ko fati e ɗeɗo jewte caggal nde ɓe mbayri arde, ɓe mbayri ɗe hettade. Seydi Sarr, en jetti Allah no feewi ndeɗo feccere nde Allah fecci en. Alhamdulillah. En jetti hen Allah no feewi no feewi no feewi. Alhamdulillah. Laabi ceetuɗi ne keewi e aduna he, ko huccana ene heewi e aduna he. Kono so tawi Allah yilti en, ala ko huccini en so wona gueɗe ɗeɗo walla gueɗe gabbitiɗe e ɗeɗo, en jettiri ɗum Allah. Allah jarama. Seydi Sarr, ɗum noon en garti e jewte men e gownoɗen wadde. So hawri e welede Allah, ma en ballodir duusodiren e nder lewru he, inchallahu taala, ha lewru korko ndu maya, so Allah ne jaaɓi. Eɗen gandiji eɗen jogui on anniya timmuɗo gam wawde wadde jewteɗe. Ɗum noon Seydi Sarr, mi wima mbani mba en garti e jewte meɗen, mi ɗaltuma konngol e on ɗon saaha so Allah jaaɓi jokken golle. Seydi Sarr. Alhamdulillah. Ceerno Haali Abdoullahi Sy, a jarama. Golle ma jooɗi peewi no mbiɗani ko noon no jewnirɗami ni ko noon jewnirmami, kono kadi ko noon hettotoɓe kala jewniri en. Ɗum noon enen kala en piiɓi anniya ma en duusodir e ndu lewru Allah teddundu. Kala subaka so haaji Allah, so ala ko faddi, ma en gar e tarihaji annabaɓe ngam duusde julɓe ɓe e duusirde ɓe ɗi tarihaji haɓe ganda holi ɓeɗo henna annabaɓe. Ceerno Khalidou, mi weltanimama no feewi. Eskey en garti e welede Allah e weltade artude ɗo, kono Seydi Sy, musidɓe yaadiɓe e bandiraɓe duusodirteɓe e jaatigueɓe kala jejjitaka Seydi Sy.
Seydi Sar mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum won e ma. A jarama. En calmini bandiraɓe ɓe foof en gandani ko kalten hen sahaji, eyyi eɗen belti ruttodirde e bandiraɓe men, huccodirde e mabɓe, yewtidde e mabɓe. ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Khalidou Abdoullahi Sy e musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar wownoɓe yewtidde e mon, taw ko jewte men, qissaji men, gurdameje annabaɓe men no gurduno hanki. Kala hen goto taw eɗen ƴetta gila suwa taw jibinede ha nde jibina, ha no wurdi fodde gurdam mum foof e ko golliɗo rewi ha mayde mum. Ko ɗum kewnoɗen wadde hande kadi ko e ɗum gartuɗen inchallahu taala. So Allah ne jaaɓi omo jabiri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, ma en dusodiri hen ha lewru ndu maya. Ceerno Abdoullahi, en calmini dendagal julɓe ɓe toɓe mbawi wonde foof e jokli windere nde, kono en gardini e ɗin calminali tedduɗi ɓurɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En ñaguima Allah jinnaɓe men notoyiɓe Allah yo Allah hebbin e mabɓe yurmede, yo Allah moƴƴanɓe toon. En ñaguima jinnaɗo men keddiɗo e dow leydi o, hono Dieynaba Abou Tafsiru Mamadou, kanko e jinnaɓe men woɓɓe sawdiɓe pop wuurɓe dariɓe e ndiɗo leydi, yo Allah junnu gurdam, yo Allah moƴƴin battene, yo Allah sellinmo, yo Allah sembinmo, yo Allah hokkumo sago makko e yidde makko, barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Ceerno Abdoullahi, caggal nde calminɗen jinnaɓe, en calmini ceerno men, taw kadi ko guiɗo men, taw ko sehil men, taw ko moƴƴo, taw ko ɓi moƴƴo, taw ko gando, taw ko gandinɗo, janguɗo, jangguini, newiɗo, karay sire, kecco ɓernde, moƴƴo mo Allah moƴƴini, balluɗo en, jangguini en. Sen jooɗima hande eɗen mbiya Allah wi nelaɗo wi, caggal Allah e nelaɗo mum e jinnaɓe men ko kanko o wiyete ko Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye, en mbimo Seydi Mbaye. En gari ha ɗo galle ɗo, en calminimo, ko ɗon kadi calminɗen galle o foof hay goto en keddani, tugguiren ko afo o Ceerno Mouhamadoul Ghali ha telli less foof en calmini, so limtama tan juutat. Mawɓe galle ɓe, sukaɓe galle ɓe, rewɓe galle ɓe, worɓe galle ɓe foof en calmini. En calmini ceerno men, kaw men, sehil men kadi Ceerno Khalilou Mbaye. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko. Ko ɗon calminɗen giƴam Ceerno Abdoullahi Khalilou Mbaye, galle o fof en calmini. Ko ɗon calminɗen kadi Ceerno Ahmed Tidiane Sakho, ko kaw men, ko ceerno men. Ɗon calminɗen kaw Moustapha Seydi Sakho en, yo Allah yoɓon moƴƴere, onon fof en calminama. En calmini Sowringo naaɓe pop, hay goto en goppani, gorko e debbo, suka e mawɗo. En calmini dendagal yiɗɓe men to goni. Hande noon en limtata no fewi, taade ko hande nattana yewtere he, kono en calmini fof en guure ɗe foof, tiwo en calmini kamɓe foof e inde mawɗo men moƴƴo Tamara Ba. Lo Havre en calmini mawɓe pop e inde musidɓe men Ceerno Samba Gangue en, kanko e galle makko, Ceerno Baya Thiam e galle mum, Ceerno Sharif Mbodje e galle mum, Ceerno Ahmad Sy e galle mum, Sira Gako e galle mum, Ceerno Oumar Diary. En calmini kamɓe foof. En calmini mawɗo men Samba Gueye e ɓiyum Rahmatullahi Gueye. Ko ɗon duwoni ɗen mawɗo men mo Allah nawi o, hono yummum Sokhna Ramata Gueye. En calmini Évronaɓe foof inde Haw Konté,
mesalal leñol en calmini elbefnaɓe foof e inde Ifra Karfa Sow en calmini tarabnaɓe foof e inde sohna Hadja Dieynaba Ba. Ceerno Abdoullahi mi salminima mi artira e ma konngol e on ɗon saaha cuɓonona en to jiɗɗa naaten e on saaha ngo yokken golle inchallah. A jarama Seydi Issa. alhamdulillah ceerno Khalid Abdoullahi Sy ɓe calminɗaɓe kala e dow ɗemgal ma en jondikinima en calminiɓe e dow ɗemgal ma woni ɓe limtoɗaɗo hen ɓe Alhaji Samba Gargue e galle mum, ceerno Baya Thiam e galle mum, ceerno Sarif Mbodj e galle mum, nonne kadi sohna Hawa Konté e joom galle muɗum, ko nonne kadi ceerno Ifra Karfa Sow e galleji mum e dendagal e dendagal e dendagal. Alhamdulillah kala kalaɗo ma dañ gonɗo e ɓernde mo haalaka, kono kadi ɗe dente ɗe innirɗen kala ɓe calminama, so Allah jaaɓi inchallah foma aro hen, kono kadi ñalawma kala ma dañ teddiniraɗo ndeɗo hen yewtere tarihaji annabaɓe, taw kadi ko yewtere nde ganduɗa ne duusa en ene andina men holi enen e holi ɓe ɓe innirten ɓiɓɓe men e kala saaha. Ceerno Khalid a jarama, ɗoɗo calminɗa galle ceerno Mahamadou Belli Mbayi, ko ɗon jeheten ha to galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly, juuroɗen calminen, jehen ha to Ɓoki Sabbundu juuroɗen galle ceerno Mahamadou Thioune, jehen ha toon to Cankon Ɓoggel juuroɗen galle ceerno Idrissa Anna e mbimo Seydi Kane, ceerno Ahmadou Adj, ko nonne kadi juuroɗen ceerno Alpha Djibril Kane, juuroɗen kadi ɗon ɗo ndulmaji ɗo ceerno Ahmadou De ha toon to Sinthiane Sinthiou Garba, ɓe kala jeeya koye sernaɓe men. Ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama, wela kosam jinnaɓe tedduɓe Abou Baydi Kaw, Horsi Fati e dendagal bandiraɓe kala. Ceerno Khalidou paaɗen hande koye annabi Idrissa, ko cuɓiɗen ko poɗɗo haalede, holi o annabi Idrissa mo innirɗen ɓiɓɓe men wasata wooda ko janguɗen e makko. ɗo ɗo kalɗen annabi Idrissa hande nde yewtere ande teddinira jatigi men Dakar woni docteur Abdourahmani Ka Dingajil Ka mo ganduɗa hande waɗi yontere ziyara mum toon to Beeli Hela, taw ko duwaw jinnaɓe, ziyara mo ganduɗa ngare onon fof kono hay goto woto addu haydara, fof komin waɗata. Mi sohlani enveloppe, mi sohlani wallitede, mi sohlani ballal, ngare tan saabu Allah ko min waɗata kala garɗo kala ñaama yara, so faye hoodde yomne paas, yomne kadi ko yettori galle muɗum. Alhamdulillah ene jiya noon e gueɗe ɓurɗe welde, saɗa nodda yimɓe aɗa waɗa hunde ya taw aɗa wawi tigui rigui, taw wona kadi sa noddi jomumen aɗa yeelo e mumen. ɗum ɗo ene jiya e tindinde huccidde Allah e waɗirde Allah e yiide hen Allah, taw wona yiitade hen hoore muɗum. A jarama Seydi Ka, an e joom suduma sohna Hadja Hawa Ka, yo Allah ɓeydu gurdam e hattan e battane moƴƴe e cellal ya rabbi ya rahman. Ceerno Khalidou paaɗen koye annabi Idrissa, holi oɗo hen gonnoɗo annabi Idrissa poɗɗo haalede. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama lawol gongol, salminiɗo miñam Bocara Ndiaye to soodi ngoto o jarama ko neɗɗo jiɗɗo ɗere jewte. A jarama mi nani namnal ma, annabi Idrissa ko poɗɗo yewtede, ko poɗɗo yewtede, nde wannoon gandal jangetegal winde koye makko fuɗɗi. Kanko adi ƴettude kuɗol o tiimi e kayit o windi, kanko annabi Idrissa. Wadde noon oɗo ko kanɗo yewtede, sa suɓimomo a suɓimo poɗɗo suɓede, a suɓimo poɗɗo yewtede.
annabi idrissa noon hakkude makko e baba adama ene wayno ko yimɓe joyo ngoni ɗon koye taniraɓe baba adama o jeeya. baba adama de ɓenni ko siisu rewi hen, on ko ɓi baba adama. siisu jibini biyeteɗo anus jibini biyeteɗo ɗinan jibini biyeteɗo mahalail jibini biyeteɗo yadir, oɗo yadir jibini annabi idrissa. wadde sen paami annabi idrissa ko ɓi yadir o ko ɓi mahalail ko ɓi ɗinan ko ɓi anush ko ɓi shiisu ko ɓi baba adama. oɗo idrissa noon ko kanko jewteten hande. idris wona ɗum woni inde makko. inde annabi idrissa wona idrissa, ala. idrissa o koko abbiti. idrissa o ko kanko adi windude, ko ɗum addi nde ɗo inde. annabi idrissa o wiyete ko akhnuh, ko noon o wiyete akhnuh, ko ɗum woni inde makko. bun mahalail, bun ɗinan, bun anush, bun shiisu, bun adama, ko ɗum ɗo woni asko makko ha yetti baba adama kanko annabi idris. ma en kal noon so Allah jaaɓi nde baba adama yalti aduna lomtiɗo on hol lomtiɗo ɗum ha yetti annabi idrissa. jokken qissa annabi idrissa o so hawri e welede Allah seydi Sar. ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy a jarama. ene gasa noon ma won wiɓe tarikh annabi ibrahima o haɗo ismaila to ene gasa taw yettaki, kono so haaji Allah rahmanu ma en garto hen. kono hande en cuɓima nayade e idrissa alayhi salam mo ganduɗa ene jogui firo, ene jogui lelgo, ene jogui teskuya, ene jogui ko heewi ko jangguete e muɗum. ceerno Khalid Abdoullahi Sy en calmini kawiraɓe kala, kono en calmini kaw Saydou ha ton to leydi Gambie. kawiraɓe kala e dow inɗe kawiraɓe kala calminama. ceerno Khalidou o annabi idrissa ɗo limtuɗamo haɗo baba adama ɗo, holko duttinta en faade baba adama ha ɓuuren andude holi o annabi idrissa. seydi Sar, mi salminima lawol gongol. a jarama, mi weltanimama no feewi. en calmini kaw Yahya, en mbimo Seydi Ba omo heewi weltade ɗo henne, ɗum noon en jejjitanimo. ko ɗon calminɗen kaw Saydou ha to Gambie. a jarama Seydi Sar. baba adama o wuuri e gurdam makko fodde duuɓi ujunere. en kalino baba adama korka rawane ndeya, nden kalnoɗen baba adama. caggal ɗum en kaali annabaɓe hewɓe, kono noon ɓeɗo foof en ndiwi ɗumen ko noon. kono baba adama o jibinino 40 ɓiɗɗo e nder deedi 20. nde wannoon kanko e yummen Hawwa kala reedu nduɓe jibini ko funeɓe fodde deedi 19. baba adama e yummen Hawwa ɓe jibinta tan ko funeɓe, ɓe jibinani gotel ala. kala reedu ko funeɓe, kala reedu ko funeɓe. alhamdulillah ɓe jibini deedi 19 fof ko funeɓe, ha heddi reedu sakkitiidu ndu. reedu sakkitiidu ndu
ndun ɓe jibinani du funeɓe ala ndun ko gotel gotel o e ɓiɗɗo jibinama jooɗi ha woni hitande goɗɗo o jibina joni noon holko woni sababu o holko woni sababu wayi noon holko woni sababu tan deedi 19 ɗi pop ko funeɓe reedu sakkitindu wattu nogas ndu ko gotel gotel jibina holko woni sababu eyyi sababu o tan ko reedu sakkitindu ndu gorko gonɗo toon o wiyete ko siisu o noon ko kanko jogori roodade annore nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam de ɓaydo noon ko kanko jogori roodade annore nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam de Allah sali o ɓittodire to nder reedu to ɗum waɗi o woni gooto o waasi dañde mo funoda mi sikki tan ɗum ne faamo ɗum noon konngol atta e ma Seydi Sarr e on saha jokken golle. Ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga denɗam wela dande gonga nena Zeynabou Thioub wela dande min calminima min juurimama mboɗo andi hande aɗa wooɓa ataye kafe saabu onon kam lewru korka so tawi wiyama yiyama tan darton ko funnague on jaɓata larde hirnague mi salmini dendagal groupe Ya Nabi Kala onon e darde moon yonde fayidinde ko batton e nder rendo ngo kala musidɗo men guiɗo men ɓineni men Waly Abouba ha to Nouakchott mi salminima mi juurimama mi salmini madame Ba mi salmini bandiraɓe rewɓe Umul Khayri en e dendagal taweteɗo Mauritanie kala e dow indema en calmini en juurima ɗo mbiɗa siisuɗo ceerno Khalidou mi salmini ɗo banam debbo sohna Fadimata Daf ha toon to Guinée Équatorial debbo jawanɗo korsuɗo gila mbiɗa siisu ha hande ko nden inde o rewata o meeɗa wofde nde ko guiɗo ko sehile dendagal bandiraɓe rewɓe kala calminama e musidɓe yiɗɓe kala ɗo gonɗon nonne kadi général Ndiaye mi nawtuma ha toon to Sinthiou Diam Dioro tawi tan to États-Unis d'Amérique ceerno Siradio Diallo gorko mo Madina Gounass ha toon to Espagne an e joom suduma e suddima e sukabema kala ceerno Khalidou ɓiɓɓe Adama fof ko funeɓe ha heddi kodda o wona punaɗo e dow cilogol ha yimɓe ɓuura wawde famde holi o Idrissa ko jeeyi sababu o funaka. mi salmitimama Seydi Sarr mi weltanimama no feewi ɗo calminɗen ceerno Ahmadou Talla kanko e cuddiɗo makko moƴƴo o en calmini sukaɓeɓe foof ceerno Ahmadou Diako en calmini ɗum Seydi Sarr mi weltanimama no feewi en mbi ɓiɓɓe Baba Adama foof ko funeɓe deydi 19 ha heddi sakkitinu ndu sababu o noon ko on ɗon jogorɗo sakkitade jibinede ko siisu o wiyete eɗen gandi ko kanko jogori rondade annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Baba Adama nde jippoto leydi walla ko addi ɗum seeɗa annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ƴetta nanna e makko annore nelaɗo noon yawani nannede e makko ala nde yawani nannede e makko nde o tagade kanko Baba Adama en kalino nde o taga o yirlinama e asman he fodde duuɓi 100 omo holle lamorgo Allah caggal ɗum o artira en kalino kaɗo haala ha to joɗino malaikaji nodda ngare cujje ha nde o nanna aljanna kono annore nelaɗo yawani nannede e makko ko ɗum waɗi sababu hay calgol Iblisa e makko kanko Baba Adama
nde iblisa wiyata yo sujjanmo taw annore nelaɗo suwana nede e makko kanko baba adama ko woni sababu iblisa nde nodda sali kono sinno annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam natnanoma e baba adama ko adi nde iblisa noddete yo ar sujjanamo e on tuma iblisa wawano salade sujjantemo ala addan iblisa malkisede kay ko lelde annore nelaɗo natnede e baba adama kono sinno annore nelaɗo nannanoma e baba adama ko adinde iblisa noddete ar sujjan adama e on tuma iblisa salotono ko sujjande baba adama o wawa salade abadan wawande waɗi sababu reedu sakkitiɗo e baba adama wonde ko goto ko on jogori rondade annore nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam baba adama annore nelaɗo nannama e makko alay sago goto e sukaɓe makko ƴetta annore nde alay sago so on ƴetti annore nde onne kadi ko jogori yaltode mum ko wooda ƴettuɗo annore nde onne kadi ko jogori jibinede ko wooda ƴettuɗo annore nde ha yettoyo ɗo nelaɗo foti feñje ɗo nelaɗo feñe on wadde oɗo Allah sali o ɓittudire to nder reedu nene makko to wadde ko goto o jibina seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou ɗo ene jangguina neɗɗo e hoore mum ene foti andude ko jibini woni ɓiɓɓe ɓe ɓittodirtake e ɓiɓɓe wodɓe so en gone galle won ɓiɓɓe ma ɓe laarata walla won ɓiye mo laarata aɗa heɓtini o ngal jaɓɓal o sifa o no wayni wonko Allah hollanma e makko jiidata e ɓiɓɓe heddiɓe noon wano annabi Yusufa noon wano woɗɓe e woɗɓe noon wano woɗɓe e woɗɓe neɗɗo wawa fondo kono Allah fondani ceerno Khalidou a jarama e ngol cilogol ko ha keɓen lawol faade o annabi Idrissa hande jeeyi sababu holko mbawɗen dañde kadi e ngol cilogol ha ɓuuri wawde famde holyo Idrissa taw koye Adama seydi sar mi salmitimama lawol gongol ay ko kalten ɗo ko yidde ballade eɗen kewi wadde noon yidde siloyade kono wona oɗo jiɗɗen haalde heddi noon haala foof ma waɗa turjama haala foof ma waɗa gardiɗi neɗɗo siloyo famminma tiguirigui mo yiɗi haalde o holto ummi walla ko yiɗi haalde ko holno fuɗɗori ko ɗum addani en silade ha ga eɗen kewi wadde noon rawande nde kalten baba adama hade tago baba adama en kaali tagoje tati gadiɗe baba adama mbaɗɗen noon tan ko ha faame aduna o wona ɗo baba adama ɗo fuɗɗi ala aduna o ko ɓoyɗo tagore Allah koko ɓooyi tagde hade baba adama taguede ene heewi sikkoɓe aduna o fuɗɗi tan koye baba adama baba adama ko ñanden ari ko ñandet o ari taw tagoje gadima tuggi baba adama ha aduna gasa ko tagore wotere tagoje tati gadima adama kawniɗo ɓurde hawnade e tago baba adama ɓe ganduɗa sa haalnama ɗo taggu mumen tan mbiyata ko abadan ɗum wawa wonde seydi sar wadde noon oɗo ko kanko goto jibina ɗum waɗi hay Alaji Malik Sy yimino ɗum to deftere mum wiyeten mimiya Seydi Sy Alaji Malik Sy Seydi Sy gorko moƴƴo gorko ganɗo jeyaɗo Allah jettiɗo to Allah waliyo Allah alhamdulillah Seydi Sy wallahi ɗo arde e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hay goto wawi ɓennude ɗo ala bawɗo ɓennude ɗo ardi e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗo tan wawi hadde Seydi Sy o wino wa gayru shithin fama ta'tihi munfarida hawa u takrima nurin gayra muzdahami o wino ndani kono o wino en to dow to wa kana shiithu wassal asli muntaqilan min khiratin karamin lil khiratin karamin min khiratin karamin lil khiratil karamin
machallah ɗum waɗi ko kanko jogori rondade annore nde alay sago o wona goto o wasa ɓittodirede annore nde wasa ɓittede e nder reedu he so wondi tan e goɗɗo tan hono no wowno wonirde ni ɓe ɓittodirat ɓe ɓitta annore nde Allah sali ɗum o woni goto e nder reedu he o rendaka wadde ko oɗo woni dondiɗo annore nelaɗo sallallah alih w sallam oɗo jibinoyta on jibinoyo annabi Idrissa jibine hen mo jiɗɗen yewtude joni o ɗum waɗi gadoriɗen ɗo ene Seydi Sarr wadde konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdoullahi Sy ɗo kalɗa Alhaji Malick Sy mo Tiwawon gando mo Nuniya mo Mimiya a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere. ceerno Khalidou jontaɗo mo Allah yiɗi annora joom gueɗal fotani ɓittede sa dañi jontaɗo joom gueɗal joom annore joguiɗo gueɗal ɗo Allah woto ɓittu ɗum hokku ɗum jonde moƴƴere woto gaare ɓittun ɗum ɗo eɗen janga ɗum hen jontaɗo ɓittetake ɓittitte ɗum jeeyi sababu noon siisu wonno ko kam jogade annore jontaɗo o ɓittetake teni ɓitto wodata hande jontaɗo jibina woni Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Est ce que jarama Seydi Sy machallah woni yiɗɓe annabi ha paɗɗi woni yiɗɓe annabi ha mbawa fofde woni yimɓe annabi so kalama gon koye islude islami mawɗi woni yiɗɓe annabi sallallahu alaihi wasallam so tawi kalama tan deeri men keewi ɓe nanɗo aɓe ketto en ceerno. ceerno Khalidou mayde bab adama ari e siltude holko waɗi holko wadde siisu haade men yettuyade Idrissa. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere. baba adama nde mayata mbiɗen taw o dañi duuɓi ujunere o mayani so wona o yi ko ummi e makko ko jibini e ko ɗum jibini fodde ujunnaje nayo ɓiɗɗo ɓen yaltuɓe e makko noon ɓe mbiɗen ko hedde ujunnaje nayi ɓiɗɗo ene tawe e mabɓe biyeteɗo siisu oɗo siisu noon ko kanko woni dondiɗo annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. baba adama noddimo yewtidi e makko famminimo ko kanko rondoto sirru o ko annabi o sallllahu alayhi wa sallam jeymo kono on suwa taw arde ko heewi ene jogori lombade hakkudaɓe makko taniraɗe an noon caggalam ko an woni taniraɗo gadiɗo jogorɗo rondade annore nde caggal miino adama o haalan ɗum siisu annore nde noon rewata sonaɗo laaɓi ƴeew moƴƴo ƴeew laaɓɗo mbaɗa ɗum cuddiɗo so tawi a waɗi ɗum cuddiɗo kadi ma Allah holle jogorɗo rondade annore nde kala mo Allah holluma jogorɗo rondade annore nde ko basiyimami ko basiyoɗa ɗum hankadin ko ni baba adama maayi o yeehi nde o yalti aduna ɓiyi ko dondiɗo annore nde wiyete ko siisu nde baba adama maayi taw anne oɗo siisu ene jogii duuɓi 400 yi hayso sofrude ko sofru mawdu kam ko élevage de Seydi Sarr nde adama maayi ɓiyi ko kodda o ko oɗo rondi annore nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam oɗo e on saaha nde o maayi kanko baba adama omo jogii duuɓi 400 andi kodda ne heewi waɗede barke de ne heewi wonde en jawaki afɓe noon wota Allah hokken yawade afɓe sibi enen ken koye mabɓe jeeyiɗen kono noon kodda ne heewi waɗede hunde nde eɗen gandi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko kodda ko afo ko kodda ɗum waɗi wadde gueɗe ɗiɗi o foof ndendi wadde afɓe dañi gueɗal kañumen eyyi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko afo ko kodda bamum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko kodda yo ko kodda bamma ko jibini ko sappo worɓe eyyi
abdoullahi bamum nelaɗo on woni kodda sappo worɓe ɓe faami yo ɗum noon alhamdulillah en jettiri ɗum Allah no feewi baba adama ruttima e jomiraɗo omo acci ɓi ko kodda dondiɗo annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene yara duuɓi 400 baba adama rokkimo ko jogino rokkimo wakande rokkimo silama mum rokkimo puccu mum wiyetego maymuna ngu ganduɗa ko ngun o jippodinoto aljanna kanko baba adama wadde sar abdoullahi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou a jarama afo ne teddina nde tawno afo heewi arde koye beelema dewgal inde mawde yimɓe kala ngara tañiraɓe belto kodda ko ciltirɗi taw hankadi ni galle heewi yimɓe keewi o teddine o horsine eske aduna machallah afɓe on jarama rewɓe hen ha yetti koddaji kala jarama kala ko jibina yo Allah wurno barkina jinnaɓe enen foof yo Allah rokku men diwnude nde tawno Allah jinnaɗo yi tan ko diwnude yiiɗi kadi ko yiide ɓiɓɓe mum ne gone peewal jinnaɗo añi fo yiide ko ɓiɓɓe mum ñande kala ne gaƴƴodira ene kaɓa ne tikkodira ne lurodira hay goto haaldata hay goɗɗo subhanallah so mayiɗo o deƴata hey men banda men e ɗi galleji tikkite nafata mon haydara deedi kewata jomum yoɗata dañata hen wutte dañata hen faɗa dañata haydara c'est pas la peine so haala gasi emin jokku golle men ceerno Haali Abdoullahi Sy gonɗen koye Siisu e Adama nde tawno ko jontaɗo jogorɗo jibinoyde yontaɓe o ko ɗo gonɗen kono paaɗen koye Idrissa kono gonɗen taw koye dontingol Adama faade ɓiyum Siisu mo ganduɗa kam jogori rontinede ceerno Khalid bisimilla maɗa a jarama Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi baba adama mbiɗen o jebbili ɓiyi ko biyeteɗo Siisu kala ko jogino ene jeeya ko totti on wakande nde o moftuno ko sirruji goni e wakande he mekeñejo o jogino o tottimo silama o jogino o totti Siisu puccu o jogino wiyetengo maymuna ngo jippodino to aljanna o totti ɓiyi ko biyeteɗo Siisu nguɗo puccu so tawi ngu hiji dendagal daabeje gonɗe e leydi jabtogu ɗi gona e suubi hinde hay sinno en pamata Allah wino wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahu ɗi cuɓi hina baba adama noon wasiyi oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Siisu jogorɗo rontudemo o wasiyimo yo haɓoy e mawni ko biyeteɗo Qabil bonɗo o eɗen gandi Qabil ko ɓi baba adama eɗen gandi Qabil ko kañum warno ɓi baba adama biyeteɗo Habil eɗen gandi o wardunomo ko hasidagal sibi baba adama jibinanno reedu fof ko debbo e gorko afɓe ɓe noon e rewɓe hen ɓe ndewodiri kamɓe gostodirta rewɓe ɓe reedu adindu e reedu rewndu hendu oya nawa mo oya funoda o goɗɗo o nawma goɗɗo o funoda o Qaabila noon mo funoda o ko joɗɗo Haabila mo funoda o ko coofɗo Qaabila wi ala ɓayde kañum ko funere mum nde ɓuuri yodde kañum resata ko funere mum nde baba adama wi ala a wawa resde funere ma nde mo leleɗuɗa e reedu woturu a resata ɗum a wostodira ɗe oɗo o wi ala on yoɗani mi yiiɗa on o wi kono ko noon Qaabila wi adama an kam baba ɗum ko an tan miiji aɗa haala ko welma walla ko Allah yamirma o wi ko Allah yamiri ɗum woɗe Qaabila sali ɓe jeehi han mbaɗoy kuraje ɗe dokki ko Haabila foti resde
funere makko nde o sali o waɗi feere haw wari ha biila kamɓe jiidi yumma e baba en kaalino qissa mabɓe e nder qissa baba adama jarani reftude wadde oɗo qaabiila won konngol wi o maayi gila adana kono won konngol wi omo heddi ha siisu ari adama noon nde yaltata aduna wasiyi siisu yo haaɓe makko ɗum noon seydi sar ma en jokku holno ɓe mbaddi kamɓe ɗiɗo ha ɗo haaɗi jokken paaɗen noon koye annabi idrissa kono la budde ciloɗen ɗum noon ko ɗo yewtere men haadata hannde so hawre weleede allah janngo jokken siisu haa to yettoyi inchallahu taala ɓiyi ko biyeteɗo anouche ko konngude ɗiɗi tan caggal ɗum ko qiinan sen ɓenni qiinan mahala il jibini yadir jibini annabi idrissa ko annabi idrissa noon jiɗɗen yewtude hannde inchallahu taala kono ciloɗen ɓura faamede ɓura andede tuggi baba adama ha yetti annabi idrissa hol rewɓe ɗon holɓen goto fof hay sino ko konnguɗi ɗiɗi juggen e muɗum ande seeɗa jokken enen sa immima baba adama tan ko idrissa anda sa immima idrissa tan ko nuhu woni gandaɗo ko lombotoɓe ɗon ɓe gandaka haydara fotani wonde ene foti andede oɗo hol jibindu ɗum o hol jibindu ɗum o hol jibindu ɗum ha yetto adama hol jibindu ɗum adama ko ɓakkere jibindu ɗum ɗon foti andede ɗum noon seydi sar koɗo yewtere men haadata hannde so hawre weleede allah janngo inchallahu taala jokken jewte meɗen inchallahu taala annabi idrissa seydi sar mi salminima mi salmini galle mi salmini jinnaɓeɓe mi salmini ɓesgu o foof en calmini julɓe pop ɗo goni en duwanima julɓe en ñaaguima allah kala ɗo julɗo woni yo allah moƴƴan ɗum en naatiri e nduɗo lewru bismillahi rrahmani rrahim yo allah hokku en yaltirde e lewru he alhamdulillahi rabbil alamin yo allah hokku en wadde no mbaɗannoɗen puɗɗoɗen e jaam timminen e jaam yo allah loow en cellal enen e julɓe pop ha mbawen heɗade ko haalte ko foof kala julɗo ɗo woni yo allah loow ɗum cellal kala ɗo julɗo ɗo woni yo allah reen ɗum kala julɗo ɗo woni yo allah sembin ɗum yo allah reen en e nduɗo lewru e wadde hen ko fotani yaadude e mayru yo allah reena en e lewru he yo allah hokku en kattanɗe wawde gollude kala ko foti gollede hen yo allah hokku en faggitade e mayru ko moƴƴi yo allah reen en e faggitade e mayru ko moƴƴani en duwanima julɓe pop kala ɗum mbawi wonde kala neɗɗo ko sattirimo ala bawɗo newnude sowona allah yo allah newnu en mbasiyima noon muñal en mbasiyima muñal en mbasiyima julɓe ɓe muñal kala ko yettima muñ sa muñi tan allah hollete damugal kadi muñal ma so woni gonga ma allah addane yolɗede nde allah addanma nde mande won gonga mande welle ma welto e mayru no feewi ɗum noon kebbinen muñal yo allah won ballo seydi sar aɗa yarlo aɗa yaafo yo allah ken hawrde janggo inchallahu taala mi duwanimama noon yo allah junnu balɗe ma seydi sar yo allah moƴƴin battane ma yo allah hokke sago ma yo allah barkin ɓesgu ma allah hokkuma naftorade barke o kamɓe ha yetto taniraɓe mabɓe yo allah hokke naftorade noon en calmini julɓe foof mboɗa andi ko ɗo goppeten ɓe tan so allah jaaɓi ha janggo en cuwa fuɗɗade yewtere nde noon ken siliɓe tan eɗen ŋecce seeɗa ha ɓeydo famede a jarama seydi sar assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɗo moon guiɗo moon Khalid Abdoullahi Sy يا ربي سلم ثم سلم على النبي a jarama ceerno Khalid Abdoullahi Sy mi wi amina ya rabbi kono duwiɗa duwanɗa julɓe duwanɗa windere nde kala yo allah yoɓe moƴƴere en calmini en juurima dendagal denteɗe kala dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardugol sohna Aminata Guissé e ballal mawni men Khadijatou Ndiaye dental yiɗɓe ceerno Khalid Abdoullahi Sy e Sar Abdoullahi Sarr dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e ceerno Ousmane Ly e gardugol sohna Maymouna Thioubbo e dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e denteɗe kala ha toon to Ɓulankaji e gardugol Saydou Diallo e dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardugol Mamadou Boubou Ba Golkoma Fassodeɓe e dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr ha toon to leydi Mauritanie
nonne kadi e tentuɗe kala en calmini bandiraɓe ma en garta hen sahaji Allah rahman musidɓe tedduɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallan en ha janggo sahaji Allah rahman jamaje benede borodominde julde jude mondo bodmanta annabi borodominde julde cute jude mondo bodmanta annabi borodominde دورة المجيل زبور المتى قرآن دوغم ورد من